ظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. Si kayde kanko e mayde nden noon, si ɓe pooɗondiri haa ɓe hewti ka keerol hakkunde aduna e laakara, mayde nden taasa mo haa koyngal ko tawta laakara, ngala lutta ka aduna. Si ɓe gerdoyi ɗon noon haa luttunongal ka aduna ngal tawti ngala laakara, ko ɗum wiyetee والتفت الساق بالساق. Allah daali إلى ربك, ko faade ka jooma ma, يومئذ المساق, ko toon suta. So on tigi fokkitiri Amérique ñawndoyagol, ka Allah hewti suta. Si ko Maroc, si ko Tunisie, sappe mo artoya e keesuwa, o rewta ka Allah. Jooni noon ko ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe nganndu ɗum, ɗum wona goonga, ena ƴiyal e men. Hannde kadi kala ko waaweten waɗde ka aduna men ɗo, annden ɗo wa ɗum ɗon no sabbii en. Mo kala kadi ko jokki, ko golli, ko woni waɗde kon fof, ko yimɓe ɓen ɗo o suuɗata. Haray Allahu nan ɗon kanko subhanahu wa taala, mo ƴelliti, mo humpiti programme ji makko ɗin, mo winndude kadi fof. Fof weeɓitoyte kadi yeeso Allah kadi. Allah taala, يوم تبلى السرائر, ñande gunndooji ɗin feññinoytee, ɗi weeɓitee. Haray ngal dewal ngal tagiraɗen sabu mum, eno jeyaa e maggal hoorugol ndu lewru suumayee teddundu wondu arde non. Lewru suumayee ndun non, Allahu nan ɗon subhanahu wa taala, bamo yeyi, dane sen debbo. Allahu nan ɗon subhanahu wa taala, en deblirto ɗo haa ndaren ko yaltoy woto. Ok, ɗi arti. Allahu nan ɗon subhanahu wa taala, e yurmeende makko nden kanko Allah, e ngal dewal ngal o farli e dow meɗen, e yurmeende makko nden himo ɓurdindinni dewe ɗen. Dewe ɗen no ɓurdi ko e yurmeende makko nden, no ɓurdi baraaji, no ɓurdi moƴƴereeji, no ɓurdi fes. Ɗum ko jantotoɗen innde Allah ko, astagfirullah, subhanallah, Allahu akbar. Ɗum koye dewal ngal jeyaa. No ɓurdi. Sahaabaajo tawi, sahaabaajo no jooɗi, no jantaade innde Allah. O ayni mo tawi o wooli laabi buy. O inni kaalijo, o wi, "Na, wo a wooli ɗum ɗon laabi jelu?" O inni o wooli laabi 500. O inni min Nelaaɗo no tindinimmi ɗo gootol, gootol, ɗum ɗon no ɓuri on laabi 100 ko filliten laabi ɗon. Tawi ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ngol ɗon nde wootere no ɓuri ko waɗɗa nabi laabi 100. On anndi no ɓurdi. Ñande goo malaykaaɓe ɓen arno, ɓe tawi jiyangel Allah no manta Allah, no jantaade innde Allah. Ɓe fuɗɗi winndude baraaji ɗin. Anndi malayka winndooɓe golle ɗen ɓen, ɓe winnday konngol ngol wowluɗaa ngol, ɓe winnda ko konngol ngol yaltiti ɗum kon nde wootere, ɓe kalkila baraaji ɗin ɓe winndata. O wowli tun nde wootere, ɓe fuɗɗi kalkilde baraaji ɗin, ɓe kalkili haa ɓe tawi alaa lannude. Emo continue, ko nde wootere woni ɓe anndaali calcul mum kon ko jelu baraaji heɓi, emo continue. Ɓe darii, ɓe winndi, ɓe winndi haa ɓe inni, ɓe inni, "Ayyo, en jokkay o jooni, ɓay na oɗo tun ɗo waɗe winndande baraaji mum. Eno ɗum alaa lannude." Ɓe diisondiri, ɓe inni, "Ko ɗum watte?" Ɓe inni, "Mahin ka Allah, ɓay haray nanaali sifa ɗum. Haray yiyaali konngol no yaltino ɗiɗo baraaji fof." Ɓe immi, ɓe yehi ka Allah. Ɓe inni, "Allah, men nanii hannde jiyangel ma hino janto ma, hino manti. Men fuɗɗi winndude baraaji ɗin, nde wootere on ɓe winndi haa men ronki. Tawi noon o alaa fankude nii, nii men accu mo jokki kadi." Allah wi, "Men ko honno men gerta ɗum?" Allah wi, "Ko honɗum tawɗon himo wi'a?" Ɓay ɓe jantike jantoore nde ɓe tawi himo wi'a nden, Allah wi, "Ɗum ɗon, winndee innde makko nden, winndon jantoore nden, accon ɗo yahon." So winndii haa darngal ngal darike, o waawataa winndude baraaji ko woni wolde. Nani ɗum ga? Anndi onon ɓe jokka e fewndo ko humpa ko ɗum ni. Amin kalle ɗum ɗon ngaray nani tun nani, ko ndaray goɗɗum. Mi wolay ɗum ɗon. Ɓe jeegolo ɓen ɗo. Si mi wolay ɗum ɗon, on ndaray goɗɗum. Wolirta ɗum ɗon ni. Ko ngeri ɓe. Tawi ko ɓe tawi mo wi'a, "Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik." Ɗum ɗo ɓe tawi mo wi'a, "Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik." Ñande kon mi wonno ɗum e juulirde, muɗum e juulirde Conakry. Goɗɗo goo no toon o wi'a, "Wallahi ko Oustaz Taïbu wi ɗo ko." Haray alaa e goɗɗo naatowo yiite. O wi ɗum. O yehi o yurno e defte ɗe. O ɗaɓɓitoyi haa o yi kaati so windi ɗum. Ñande gee mi waroy ɗon tun o noddi mi, Oustaz Mina. Wo mi yii ɗuma ko maa kon ɗon hadiis on e deftere kaarire. On sabi ɓay ko mi laaɓa mon hari arano mi walaaki, ko ɓay no mi yii mi tawi ko non woni. On faami. Dewe ɗen no ɓurdi few. Ndaare konngol gootol ɗum ɗon. Naane ɗuuɗa, mais taw jagol. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Kono si mi ƴettani on tan, mi firani on ɗum ɗon, on tawa no yoni. Kono naa ko ngannduɗen ɗo. Mi faala tun en anndu tun wondema dewe ɗen no ɓurdi. O yii ɗum ɗon konngol gootol pet, si on baraaji ɗi winndaama haa ñande darngal dari, ɓe waawataa winndude ko ɗi jel nde wootere. Mo tappi ɗum ɗon no wuluure ñande o ñande. Ma 100 ñande o ñande. Donc, wano noon, Allah no ɓurdinɗinni dewe ɗen fof. Ka juulirde Masjidul Haram, Makka, si a juulii ɗon darnde wootere, darnde wootere ɗon, ɗo yo goɗɗo goo juulu nokku goo, o heɓa baraaji darnde wootere nde juulɗaa ɗon nden, il faut juula darɗe guluuji 200. Anndi si a juulii ɗon suba, suba na darɗe ɗiɗi, ko darɗe 200,000 goɗɗo goo juulata nokku goo seeɓa ɗum. Si ko Madina ko darɗe 1000, darnde ma wootere Madina ko darnde 1000. Ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O anndi no ɓurdi ka. No woodi jemma wi'eteeɗo Laylatul Qadr. Mo waɗi dewal e on jemma ɗon, rewi Allah e on jemma ɗon, o winndante baraaji rewɗo Allah duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4. Une seule nuit. Est-ce que en faami ɗum? Donc, awa ko wano non ndu nde suumayee ndu, la ilaha illallah. Kala ko ɗaɓɓetee kon fof ka Allah hino soomi e ndu. Kala ko ɗaɓɓetee kon fof ka Allah, moƴƴereeji makko ɗin fof, mo mari e nder ndu lewru suumayee. Hindu arde. Yetten Allah, hindu arde. Onon musidɓe amen wonɓe e jiguloo ɗo ɓe, wonɓe waɗde commerce ɓe. Si goɗɗo wii on maakiti no arde ɗo, tawa si a yeeyi e honno wiyetee 1000 francs kala, ko 10 000 francs intérêt heɓata. Kala ko soodirɗaa 1000 francs kala e maakiti on, si a yeeyi ko 100 000, wiyen 100 000 heɓata. On maakiti si arii ɗo ɗe, tawa himo ɗa, ɗa waawi yaade heɓa mo. Ko mbo mi waltoɗaa no? Mo kala dogayɗo ka hendo, o darto heɓa. A ko sifa ɗum woni waɗde ɗe baaba ɗo. Suumayee no arde. Ka baraaji mooɓetee. Ko fii honɗum waɗi si suumayee on tawi ko lewru ɓurndu moƴƴude e lebbi ɗin fow? Ko fii honɗum? Ko parce que ko e ndun lewru ɗon Allah o nan ɗon tippini Alqur'aana nden. Ko e jemma gooto e jemmaaji e ndun lewru Qur'aanaare nden ittaa ka Allah, nde addaa ka Baytul Ma'muur. Ɗum ko e suumayee, siɓɓe julɓe tedduɓe. Donc, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, no arde e mon lewru teddundu, lewru waɗaandu barke, lewru ndu dambuɗe aljanna ɗen fof udditetee, dambuɗe yiite ngen fof sokee, seytaaneeji ɗin kolmbee. Ɓe maaki, naafiilo e nder lewru ndun ko farilla yoɓetee, farilla ko yoɓetee e nder lewru ndun ko farillaaji jeeɗiɗi. Suumayee si arii, on arii ka juulirde ɗo juulgol fanaa. So on juulii darɗe ɗiɗi, tahiyatul masjid, hiwragol juulirde nden, ɗen darɗe ɗiɗi, o winndante baraaji juulɗo fanaa on. So juuli fanaa on, ko fanaaje jeeɗiɗi winndetee on juuli. No waawi wonde fanaaje 700, guluuji jeeɗiɗi. No waawi kadi wonde on fanaa mo juulɗon ɗon, hakke maa ko taguɗo o welti e nder lewru ndun kon ko weltori julde nden, o siiña ɗon wondema an on a naatay aljanna. O tefa yeeso ton. Ɗum koye nduu lewru ɗoo heɓata. Kala dewe ɗen fof no sowindira. Donc, ko ɗum ɗo wiyetee lewru suumayee ndun, ko ɗum ɗo woni arde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma qaddama min dhanbihi." Mo ñinni lewru suumayee, ɓe maaka liman sama. Hunaka farqun kabirun bayna sama wa aqama. Ɓe maakaali mo hoori lewru suumayee nden, ko mo ñinni ndu, man qama. On anndi Allah wi'i ala juule ko yo ko aqimu salata, ñinne julde nden. Parce que juulugol firgu fargu, kañum e ñinnugol julde nden no serti koy. Mo darike ɗo wi'i Allahu akbar, anndaali ko jannge, o turike ko anndaa ko janngete, o ɓantike ko anndaa ko janngete. A yi'ay tun himo tayyo tawa oɗo naanuɗo ko woni wi'ete ko. Parce que ɓaawo ɗo seeɗa mawɓe men no annduno otooje ko ya tourne ni ɗe huɓɓa. Ko ni hondu ndu woni tournirde, si tawi firfiriru. Faami. Donc si tawi a anndaa, tawi a anndaa ko janngete, a anndaa sujuudu qabla e baada, a anndaa no hewtitorte, an a juulu, a ñinnaali julde nden. Allah ko wi'i ko ene ñinne, naa yo juule. Ko ɗum si hadiis o wi'i, "Man qama Ramadan," ɓe innaali man sama Ramadan. Mo ñinni korka kan no haaniri non haa moƴƴi, denndaangal bakkaatuuji ɗi o waɗi ɗin fof haa Allah tagi mo, haray o gayndi e ɗin ɗon fof fuɗɗiti. Donc, ko en tourne page, enen e Allah ko en ƴetti ko accord goo. Ko waɗɗen kon fof gayni de, o acca fof ko wiyetee bakkaatu. O winndana en baraaji pelle pelle kañum kadi. Ko ɗum woni addude suumayee. Menen meɗen mari pays nokku goo, si ndiyan ɗan ƴawii, ƴurii, kenii waɗi, taƴƴinaama ndiyan ɗan saaƴay mo kala yaltinay saakuuru ñooge mum ndu. Si ndiyan ɗan saaƴii moƴƴa, on tigi yoola. Ka yahoy wosi koye tande goɗɗo. Ɗin haqqeeji ɗon o ƴetti, ɗaani makko. Mbaami, enen ka suumayee no arde, yaltinen saakuuji men bakkaatu ɗin, ɓay ɗen anndi ɗi tolle. Saakuuji bakkaatu ɗin fof yaltinen, suumayee naɓa fof hettoɗen. Ko honno non ɗum waawirta wonirde? Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Timmine limoore nden, timmine limoore nden, si en qualité et en quantité. C'est-à-dire, ko balɗe 29 hoorete, hooreɗe haa ɗe timma. Si ko balɗe 30 hooreɗe haa ɗe timma, timmi non kadi ñallal hooraangal ngal kadi, tawa doosu maggal on no timmi. Neɗɗo hino hoora ñallal suumayee, tawa ko heɓi e maggal, ko ɓay o lannditotaake fii maggal ñande darngal. Kono baraaji maggal o sabbaaki, sabu o heɓaali. Ko ñallal ngal doosaaka. Si tawi an suumayee on, bi suumayee naati, beru ɗee balɗe ɗoo, ɗee ɗoo kadi a okkataa ɗe Allah, maa Ibuliisa ƴetta ɗe. Ko imma ɗa ka daamuwal, ñaamu mi ñaamiima. O ñaamidiray ɗon haa jahannama no tawa on ɗon ñaama on. Ñaamida on e daamuwal ngal. Maa ɗum 2 6 molli ɗo, 2 6 50. Maa ɗum sonnaɓe yo ɓe accanan hakke Novelas TV. Série ji ɗi. Série o e koye. Ka suumayee dari, si ɓe gayni defude ɓe ka série o. E dara si a ndaarde ɗum annata, ay ɗa hoori. Kono haray baraaji heɓaaki. Maa ɗum Champions League, Real Madrid, Barça, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. An suumayee maa on fof ko ɗum ɗon, Champions League. Fus a heɓaali, a perdu. Janto innde Allah subhanahu wa ta'ala, ɗuɗɗin astaghfirullah, ɗuɗɗin subhanallah, ɗuɗɗin la ilaha illallah, ɗuɗɗin ɗum. Yaw ka alluwal suumayee, ay peut-être mawɓe men ɓen ɗo, limaamu men ɓen ɗo, ne nayi alluwal suumayee. Yaw joɗɗaa ɗon jantoɗaa Alqur'an. Yaw ka waajuuji, ka bayaanaaji. Yanyu junngo ngun, okku, okku e suumayee. Annditu ɓe heɓataa sunna kadi ɓen. Annditu ɓe heɓataa ko sullora ɓen, okkoraa. Sa huntinii neɗɗo gooto e suumayee makko ñallal gootal ngal o hoori, Kala baraaji ko heɓi e nder ñallal ngal ko fof, a henndoto watto e baraaji ñallal maa ngal, hara ko makko kon ɗuytaaka. Jooni non, si tawii ñannde o ñannde a huntinay yimɓe 10, maa ñannde o ñannde a huntinay yimɓe 30, c'est-à-dire an ko suumayeeje 30 winndanaɗaa baraaji mum. Sifa ɗum ɗo fof. Ɗum ɗo fof no sabbi en ko waawete waɗde profité e ɗon baraaji, heɓe moƴƴereeji mo wonɗa. Donc ɗum ɗo wiyetee suumayee on. Ko ɗum ɗo woni e nder suumayee on, hoorugol ngol. Ko ɗiɗo piiji woni nder ton. Ko ɗum ɗo sabbora ɗen. No woodi piiji e suumayee on, ɗi hannde wattande hakkil, ta yimɓe ɓe wattata hakkil, haray no mari baraaji haa sullagol ngol. Ay ɗuɗo no misi mi ñaami reedu an ɗum ɓoylay waɗay ni, a wata ñaamu, immo tu jemma, yara taasi ɗum tew ndiyan anniyoɗa, a ñentini Nelaaɗo, a huntike, a sullike fii a heɓu baraaji sullagol ngol. Huntagol ngol law, nayi accu haa niɓɓita pit si huntoɗaa. Allah si no faɗano en tampinde, o wi'ayno huntagol ngol 0 heure. Kono ko ɗum o wi'i en, "Yuridu Llahu bikumul yusra." Ko neweende o faalana en, "Wala yuridu bikumul usra," o faalanaaka en satteende. Haa jooni culture hoorugol ngol araani ka men ga. Ko so yehi ka leydi Arabu, anndon ɗum. No woodi leere ka huntetee, no woodi leere ka futuro juuletee. So yehi Makka, on hoori ton, ɓe noddinay haa gasa, ɓe noddina futuro, ñaamo wano a 15 à 20 minutes si daroɗon juulugol futuro. Nelaaɗo maaki, ko yaccingol huntagol ngol, nenna sullagol ngol, ko ɗum ɓuri jogagol baraaji. Ko moƴƴi kadi, ko yo on tigi hunto si juula. Ko ɗum moƴƴi, ko ɗum tabiti e binndi. Kono enen en taƴay woni si juulee. O moƴƴi awa ñentinen on sunna ɗon, taƴen si juulee. Parce que ko tamarooje tati ni goɗɗo ñaama tawi a huntike. Ɗon a taƴo a huntaaki. Parce que julde futuro on si nde regilay, ko moƴƴi ko tawara ñaami. Kono no darortaɗa juulugol futuro, tanini ko piwoy, koy kunɗawa jooni ko ketum, kunɗawa jooni ko toori, kunɗawa jooni ko plat, kunɗawa jooni ko futti. Haqqille ɗen fof no ɗo wiyaɗa julde ɗon futuro ko regili. Waɗama so. Ñande goo woɓɓe wanno kileeɓe e kileeɓe. Ɓe remi, ɓe remi, e ñaametee on adda. Ɓe ƴuuri fara ɗum ñaametee on adda. Woɓɓe goo wi, e accen gayntoɗen nde lowre ɗo. On say si ñaamen, gerda, gerda, ha. Ɓe wi'uɓe yo lowre nden gaynte si ñaamen, ɓen gañi. Wonoy ɗon non haa gasi, aroy haa tawi ko ɗum ɗon hawrondiri kam fanaa on heewi. Mbiyaa ɗon jooni, est-ce que taa ɗum woni ko ngaɗata ɗon ni? Aywa, wiyaa ɗon jooni, occupane ɗum ɗo, primo. Aywa, wi'ude. Ɓe yeddondira o, ɓe ni juulen, juulen si, juulen, on no wiyetee, juulen si ñaamen, ñaamen si juulen. Yeddondira ɗo haa halda fottana, yo juule taw. On say noon si ñaamee, a ɓay ɓe juuli haa kasi ɓe salmini, e wi'a noon jooni nafakaaji ɗin sende, mawɓe yette jallooɓe goo noon, ɓe innoy ndaaron ka ka juuleten ɗo, mi yiitani en ko honno ɗe ƴi'e sendirta. Tawi jaka, ɓiɓɓe dari juulugol, mawɓe no calculde no ƴi'e ɗe sendirta. Ɓen noon ko honɗum ɓe juuli? Donc, ko binndi ɗi wii kon waɗen ɗum, taƴen, on say juulen, no moƴƴi haa. No woodi piiji kadi ka nder korka, ta korka kan no jaɓi, bonnataa hay fuy, gosagol. Ɗaa gosaade ñalawma suumayee, ko anndi si ko leggal keccal, ko anndi si ko yoorungal, ko anndi si ko par, no dagi yalla musal. Wota ñaamu ɗum patto ɓenna. Lootagol ñalawma suumayee no dagi yalla musala. Ay lootaade a ɗum makko. Bonnataa hay fus. Donc, e sifa ɗii ɗoo piiji fof, ko ɗum ɗoo fof woni nder ɗo, woni e nder suumayee on. Suumayee on si arii, suumayee on, bi maana, si o arii, ko en daro no haaniri non, waɗen golle ɗen, rentoɗen e ko wi'etee bakkaatu yeddugol Allah kon e nder suumayee. Woodii yimɓe ɓen, ɓe Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ñande goo ɓe waɗde hutuba, ɓe maaki, "Aamiina, aamiina," laabi tati. Sahaabaaɓe lanndii ɓe, ɓe maaki, "Ko yimɓe tato Allaahu lanɗo on huɗi." Ɓe Allaahu lanɗo on huɗii ɓe, Jibriil yottini e maɓɓe, ɓe jaɓi aamiin. Tawi no tawaa e ɓen tato neɗɗo mo suumayee ari tawi, mo selli, mo waawi hoorde. O wondi e lewru ndun haa no maayi, o luttiri bakkaatu ngun gootu pet. On ɗon on, Allah huɗii mo. Parce que hari o heɓii occasion ka o seeda e bakkaatu. Donc, sifa ɗii ɗoo piiji ko e wattan hakkil. Nelaaɗo sallallaahu maaki mo hooranii Allah ñallal gootal, Allah woɗɗintinay mo yiite jahannama, belka yaadetee duuɓi 70. Lewru suumayee ndun. Na 00, 16 heures 00. Ko ɗo woni nder adi. En darto e 16 heures précis. Wiwde on a juste 5 minutes. Ok. Na ko 16 heures 00 jour, c'est 4:55. Ok, 00. Merci. Jooni haray ko wi'uɗen, ko yo en wakkilo lewru suumayee, ɗuɗɗinen jantagol innde Allah, ɗuɗɗinen janngugol Qur'aan, okken, wakkiloɗen naafilooji ɗin, kañum e juulugol waktuuji farilla ɗin ka juulirde, mooɓen baraaji e moƴƴereeji ko woni e mum kon. Haray en darike ɗoo yewtere men nden, so en juulii, si questionji no woodi, nden ɗi posete. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awa, Salligi ko ɓaawo ga. Ɗon ɗon. Avant, minen salligi.